Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. En ɗon ha deftere meɗen Durusul Lugha al Arabiyya. En ɗon ha darsere 18ɓre. Darsere man bo ɗum ɗon tokkiti ha darsere ko salino, ha darsere 17ɓre. To darsere man ɗo ɗum ngewta on hakkunde Mudarris be Muhammad be Zakariya be Ibrahim be Ismail. On kani Mudarris o yewtida be fukaraɓe maako, o ɗo ƴama ɓe ƴami, ɓe ɗo jaaba mo kadi. O wiyata Al-Mudarris, o ƴamata Muhammad, "Kam akhan laka ya Muhammad?" Derɗiraaɓe noy a mari ya Muhammad? Kam ɗo, wato ɗum bana ɗum istifham, ƴamol, amma ƴamol ma ɗo ƴama limgal on. Kam, kam akhan laka ya Muhammad? Wato derɗiraaɓe worɓe noy a mari? Li akhun wahidun, ayi, o wi, "Mi ɗon mari derɗiraawo gooto." Ɗum ta yi a ƴama goɗɗo, a yiɗi ƴamugo mo, derɗiraaɓe noy a mari, a wi'a mo, "Kam akhan laka?" Li akhun wahidun, wato mi ɗon mari derɗiraawo gooto. Li ɗo ba wi'ugo mi ɗon mari akhun wahidun, wato derɗiraawo gooto. Wa kam ukhtan laka? Derɗiraaɓe rewɓe bo noy a mari? Li ukhtani, wato mi ɗon mari derɗiraaɓe rewɓe ɗiɗo. Asli man nayi ukhtun, kala kalima bo pat, ɓurna pat ta ɓeddi alif be nuna rafenni warti kuje ma, warti hunde man ɗiɗi. Ta yi ukhtun, gooto, ta yi ukhtani, warti ɗiɗi. Bana a wi akhun, akhani, koma akhawani. Kam ajalatan liddarrajati ya Hamid? Ɗo bo ta wayliti, o wayliti ƴamol maako ha Hamid. O wiyata ajala ɗo pine, wato baskur ɗo mari pine noy? Kam ajalatan liddarrajati ya Hamid? Laha ajalatani, ɗum ɗo mari pine ɗiɗi. Kam iidan fi sanati ya Zakariya? Wato julde noy ha hitande? Fi sanati iidani, wato ha hitande ɗon ɗo mari iidije ɗiɗi, wato julde ɗiɗi. Huma, e takana waɗi deux points. Huma Iidul Fitri, julde sumaye, wa Iidul Adha, julde layhaji. Donc ha arabiya to a wi Iidul Fitri, ba wi'ugo julde sumaye. Iidul Adha, ba wi'ugo ɗum julde layhaji. To, Mudarris wayliti fahin be Ibrahim. Ya Ibrahim, abuka tajirun kabirun, kam matjaran indahu? Ya Ibrahim, abuka tajirun kabirun. O wiyata Ibrahim, wato baba maɗo, ɗum filowo mawɗo, tajirun kabirun. Kam matjaran indahu? Boutique noy o mari? Matjar ɗo boutique. Yake feere ɓe ɗo wi'a dukkan, ɓe ɗo wi'a matjar. Yani teman ɗo a howa ɗum, matjar. Ibrahim jaabe, indahu matjarani kabirani. O ɗo mari boutique ji ɗiɗi mapindiji. Kam nafidatan fi ghurfatika ya Ismail? Kam nafidatan? Wato fenêtre ji noy fi ghurfatika woni ha suudu ma ya Ismail? Ismail wiyata fiha nafidatani. Ɗon mari fenêtre ji ɗiɗi. Liman hadhani daftarani? Liman hadhani daftarani? O ɗo ƴama moy kayeji ɗiɗo je moy daftarani. Huma li. Ali wiyata ɗi ɗiɗi pat je am. Mudarris wiyata liman hatanil mistaratani? Règle, mistar ɗo ɗum règle. Liman, je moyjo hatani, nda ɗo mistaratani, règle ji ɗiɗo. Huma li, Yunus wiyata je am. Tamrin, ajib anil as'ilatil atiya musta'milan al musanna. Donc, ajib, a jaaba anil as'ila ha ƴami al atiya garoji ɗe musta'milan ɗo hutira al musanna wato kuje ɗiɗi. Al musanna ɗo wato hunde to ɗiɗi ɓe wi'a musanna. Masalan to a wi qalamun wa qalamun. Na yi ɗiɗi, to a yiɗi wartirgo ɗum ɗo kalima gotel a wi'a qalamani. Donc musanna kam Kala nde a ɓeddi alif be nunan raka pat ha fengo on warti kujan ɗiɗi. Masalan, ba baytun a wi'a baytani, darrajatun a wi'a darrajatani, ghurfatun a wi'a ghurfatani, nafizatun a wi'a nafizatani. A ɓedda alif be nun ha feng man, warti noy? Warti hunde man ɗiɗi. Kam qalaman indaka, wato a jaba be musanna. A jaba bo dow kuje man ɗiɗi ɗi a mari, to ƴamman combien, noy a mari, a wi'a mo ɗiɗi, hunde man ɗiɗi. Ha ɗo ɗo, kam qalaman indaka, a wi'a li, comme a indi qalamani, a wi'a indi qalamani, wato bindirɗi noy a mari, a bindirɗi ɗiɗi. Kam kitaban indaka, indi kitabani. To, ha ɗo ɗo hayɗinte seɗɗa. Nane kam o ɗon no wi'a li, li be, wato o wi'a huma li, koma li akhawani. Ɗon a foti a wi'a indi, kayum fu gotel be je to man ɗo. Tan wodi ko ɗo sendiri seɗɗa yaake feere, to ɗum goɗɗo kam, goɗɗo wi'a li tan, ta wi'a indi akhawani, koma indi ukhtani. A wi'a li ukhtani, li akhawani, ko nandi be majum. Don ha inda ka ɓurna fu a hutindira ha objet, ko nandi be majum. Amma bana li, kayum yaake feere ɗo huwa ha ɗiɗi pat wala mushkila. To amma inda, kayum ɗo ɓurna fu ha objet ji. To. Kam suratan fi faslikum. Kam saburatan kadi fi faslikum. Wato, o wi'ama tableau noy woni ha classe mon. Fi faslina, haɗɗo bo système no a jabirta ya, fi faslina saburatani. Fi faslina saburatani. Kam riyalan indaka al'ana ya Layla? Indi riyalani. Wato riyal noy a mari, Layla? Kam ukhtan laka ya Ali? Li ukhtani. Li ukhtani. Kam amman laka ya Amina? Ammun ɗo ɗum bappaño, wato bappiraaɓe noy a mari? Li ammani. Amina. Kam sadiqan laka ya Muhammad? Sobiraaɓe noy a mari, Muhammad? Li sadiqani. Kam taliban jadidan fi faslikum? Fi faslina talibani jadidani. Talibani jadidani. Kam masjidan fi qaryatika ya Zakariya? Wato, juulurɗe noy woni ha kawye mon? A wi'a, fi qaryatina, fi qaryatina masjidani. Ha kawye amin ɗo juulurɗe ɗiɗi. Kam funduqan fi hadha shari'? Wato, hotel noy woni ha laawol ngol ɗo, wato ha rue ɗo? Hotel ji noy? Fi hadha shari'i funduqani, wato hotel ɗiɗi. Funduk ɓaygo hotel. Kam ukhtan laka ya Su'ad? Li akhawani. Li akhawani. Al akhu musannatu akhawani. Wato akhu ɗo musanna maako sai a ɓedda waw, a wi'a akhawani, kayum ka ɓeddan be waw, a wi'ata akhani. A ɓedda be waw, akhawani. Ikra waktub, ɗo bo jangugo tan. Khalidun lahu ibnani wa bintani. Wato Khalid ɗo mari ɓikkoy worɓe ɗiɗoy be ɓikkoy rewɓe ɗiɗo. Fi hadha al bayti ghurfatani kabiratani. Ha saare nde ɗo, cuuɗi ɗon ɗiɗi mawɗi. Fatima laha tiflani saghirani. Fatima ɗon mari ɓikkoy ɗiɗoy pamaroy. Li aynani wa udhnani wa yadani wa rijlani. Miɗon mari giɗɗe ɗiɗi, noppi ɗiɗi, juuɗe ɗiɗi, be kosɗe ɗiɗi. Kaya mon aynani, udhnani, wa yadani, wa rijlani. Fi hadha al hayyi madrasatani. Wato ha fattude nde ɗo. Al hayyu ɓaygo fattude. Fi hadha al hayyi madrasatani. Ha fattude nde ɗo école ɗon ɗiɗi. Salatul fajri rak'atani. Julde fajira ɗum dare ɗiɗi. Lil bayti miftahani. Wato saare ɗon mari la clé ɗiɗi. Liman hatanil baqaratani. Moy mari ga'i ɗiɗi ɗo, na'i ɗiɗi ɗo? Huma lil fallahi. Lil fallahi. Wato jeyi remowo. A hadhani tabibani min Ingiltra? La, huma min Faransa. Wato docteur en ɗiɗo ɗo, ɓe ɗo daga Angleterre ɓe ƴummina, o wi kay, kamɓe ɗo daga France. Fi qaryati masjidani saghirani, ha kauye amin, ha kauye am. Juuluɗe ɗon ɗiɗi be e pamari. Iqra al amthila al atiya thumma da' fi al faraghi fima yali tamyizan li kam wa dut akhirahu. Wato a janga amsilaji ɗo. To a jangi ɗi nden a waɗa ha babal nokkuje ɗo ferwi ɗo, a waɗa wato hande tamyiz je kam. Wato kam man ɗo kalima je a waddata ɓawo man ɗo inde kalima man tamyiz. Wato ɗo bana réponse ha kam man ɗo. Kam ukhtan laka. To haɗo ɗo a wiya li ukhtun wahidatun. Malli ma a wiya li ukhtani, li ukhtani. Kam qalaman indaka? Indi qalamani. Kam sayyaratan fil jami'a? Nde ɗo mota noy woni ha kam sayyaratan fil jami'a? To, mi yiɗi mi wofi seɗɗa. Kam ukhtan laka? Kam qalaman indaka? Kam sayyaratan fil jami'ati? Ɗo exemple on o waɗi. O yiɗi a waɗa a ɓawo kam je tammi warugo ɗo, ɗo babal ɗo ferwi ɗo, a wata an bo kalima je yadata. Kam indaka? Haɗo ɗo a wiya kam darrajatan indaka? To darraja noy a mari? Kam akhan laka? Kam fi hadha ash-shari'? Aya, kam funduqan fi hadha ash-shari'? Kam nafidhatan fi ghurfatika? Kam baban fi faslikum? Kam iidan fi sana? Kam iidan fi sana? Kam liddarraja? Ɗo bo kam ajalatan liddarraja? Kam nafidhatan fi ghurfatika? Ay, ɗo kam kalimaji mi jangi ɗo kam pat mi wala haaje repetugo. Mi wala haaje yeccugo ma'na man, ngam en andi ma'na man. Hawwil al mubtada fi kullin min al jumal al atiya ila musanna. Misal, hadha kitabun. Wato, hadha kitabun ɗo, mubtada man ɗo a waylita ɗo, a warta ɗum musanna, wato ɗiɗɗiɗi. Hadha ɗo a waɗa hadhani. Hadhani kitabani, na ɓe wanni ma misal. Hadha qalamun, a wiya hadhani qalamani. Hadhihi mistaratun, a wiya hatani. Ngam hadhihi musanna mako hatani. Na bana hadha. Hadha kam musanna mako hadhani. Mistara bo en jangino ɗum, en mbi ɗum règle. Hadha talibun, hadhani talibani. Hadhihi talibatun, hatani talibatani. Hadha ar-rajulu mudarrisun. Hadhani ar-rajulani mudarrisani. Hadha at-talibu min al-Hindi. Hadhani at-talibani min al-Hindi. Hadhihi as-sa'atu min al-Yaban. Hatani as-sa'atani min al-Yaban. Hadhihi as-sayyaratu lil mudir. Hatani as-sayyaratani lil mudir. Liman hadha al-miftah? Liman hadha al-miftah? Hadhani al-miftahani lil mudir. Liman hadhihi al-mil'aqa? Hatani al-mil'aqatani lil tabbakha, na cuisinière. Iqra al-kalimat al-atiya waktubha ma'a dabti awakhiriha. A winda kalimaji ɗo, a janga ɗi, nden bo a winda ɗi, be hakkilango bo masɗe. Kalbani, kalbani ɗo ɓosaji ɗiɗi. Maktabani, wato bibliothèque ɗiɗi. Qamisani, qamisani, nayi, ɗiɗɗiɗi. Akhawani, min dilani, mistaratani, ukhtani, imra'atani. Imra'atani ɗo ɓoygo rewɓe ɗiɗo. Sannil kalimatil atiya, a wartira kalimaji je warata ɗo ha musanna, wato ɗiɗɗiɗi. Sayyara, a wiya sayyaratani. Tabibatun, a wiya tabibatani. Waladun, a wiya waladani. Lughatun, lughatani. Sadiqun, sadiqani. Tajirun, tajirani. Mil'aqatun, mil'aqatani. Mudarrisun, mudarrisani. Babun, babani, ismun, ismani, hadha, a wi'a hadhani, hadhihi, a wi'a hatani. Alkalimat jadida, kam. Kam ɗo ba wi'ugo combien, ba wi'ugo noy. Al-eid, al-eidu ɗo bo julde. Al-ajala, pine, kayum on jam'u man ajalat. Al-hayyu, ahya. Wato, al-hayyu ɗo ba wi'ugo quartier. Ɗon non bo inde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, al-hayyu, geeto. To kalima on ɗo ɗum kalimaji on je ɗum kalima ngota, amma ɗo mari ma'anaji jur ɗo ɗon ha Arabiya banni. Ar-riyalu, jam'u maako riyalat. Wato riyal bo ɗum ceede on, ceede bana ha Saudiya ko nandi be nokkuje man. Ar-raq'atu, wato darnde. Raq'a ɗo, wato bana raq'a ha julde, darnde woore. Raq'at, darɗe. Mistara bo a wi'a masatir, masatiru. Wato to masatir jam'u mistara. Tayib, ɗo on ko Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala fondi en ha darsere 18ɓre. Inchallah, en tammi nastugo darsere 19ɓre. Amma en ɗon mbi'a tum, wato darseje men ɗo, jangugo, ɗuɗɗina waɗugo lecture ɗo kayum on nafata goɗɗo. Ha darseje man ɗo, heɓa o jala ɗe kam, lecture tawi ɗon ha 104 page. Ha 104 page ɗo, to a tiiɗi a ɗo waɗa lecture deux fois, chaque 2 jours a timmini, to a waɗi banni man deydey ko watta lebbi joyi, jeego kam, ɗo kam inchallah a wolwan bien Arabiya. To ɗo man ɗo to banni deftere ma nde timmi, a ɗo waɗa banni, to a nasti jusu sani maare bo banni, a ɗo évolua, ɗo man ɗo tammi yahugo bi mashi'atillah. Jawmiraawo famnu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.